Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yogay Rafiji di Ngora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko omo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu omo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido caɗele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi ton ngam kay mbawon hebde safara omo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi omo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. sa yi noddimi mon on kumpako ko kewi do e galle o ko meeɗa wadde wona ko ndiidmi oɗo galle o ko joni noon jinmi ko kalden gonga jeyna o wi kalis mo ko jetta e suudu makko ɗum noon galle o ayino wayni heewani naata yalta so tawi no heewno naata yalta ni mbiya ko woɗɓe ngari do jetti kalis o ko enen tan goni ɗo e koye men ɓaade joogoyama yaadu o tawaka gorko makko ni Allah waɗi tawaka Allah tan andi mbimi noon hade mi haaldude e gorko makko jo tawaka onon oɗoni kalnan kam ko deeni so tawi koye men woni mbaɗeni sutura artiri
nani nenne min de horam ganda déjà ana ni kam ni di moƴƴir min wiyata ne mi watta ne wala sohla ha a jawdine te suudu Jeynab Allah walli kam ir fo manahmi toon mamin jahdu toon walla mi tawa ɗum hono juuɗe te min noon kam a andira kam boom tawde hay sappo neɗɗo mi ƴettu saka noon ko wiyete kariske ɗum kam min wiɗɗo wawi settan hooram kono noon tawde ɗum way noon haɗum way noon en ƴeewa nder men tan fulɓe mbi gacci daɓɓe ɓuri gacci joɗɗi yo tagi no noddumi moon eyi kadi o tawi kam suude o wi kam yaay mbimi naam o wi kam haalisam koko nawa kam Jeynab o mbone o haali o wi haalis nawama te kam ombo andi wona joom galle makko nag wona Mamoudou o mbon ɗon Jeynab an hodde teskiɗɗa kalis ma yi nen baaba haalisa mo oɗon laaɓa han nde tottatimi ɗo ko ɗo e saale tottanamo e jeese mo noon ɓe fof ko goo min jaɓi kaalis o banmi ɗo e dole kam moftanmami haa ngappuɗen dow tottumami kaalis ma ummade ñande heen faade hannde haalis o ko ɗo moftunomi ɗo kemmi ɗum ɗo moftumi wo hay goto memani ko ɗon tan wonno baaba mbiɗa enen tan gone e galle he timin suudam mi uddata suudam neɗɗo ne wawi ngabbude dow taw onon wonɓe less ɓe wontinani ɗum noon aha kay ɗum noon ko enen ɓe goni e galle he mine ma nenne miñam e nene e joom te min haalisam meeɗa nawete mbiɗa e joom Mamoudou na addu ɗum Mamoudou minen gondu ɗon min gondi Dakar ko juuti Mamoudou meeɗa kam ƴettande mbuuɗu ɓuri famdude Mamoudou meeɗa ƴettude omo sohla hunde so nami ar o ñaago kam o wiya kam mbeɗa yiiɗi ɗum ɗo walla dokkam ɗum ɗo mi wiyata tottam hay so tawi haalisam no saabi mo hocco faw ɗum ɗo so meere oyi ɗum ɗo de ko ɗo koccu aɗa andi on wujjantama baaba min noon ko Allah tan ɓuuri ko Allah kadi jiime yam ko tagi mbeɗa haali haalisam o baaba no wawi yaltude fof haalis o yo yaltu haalis poɗɗo ni yarata ni merci wona ferade konngol ma wona ferade konngol ma o meeɗama wujjande o meeɗino wujjande yo sema fuɗi sa ɗum ko min ko serɗi joni noon kaalis o ma feeñ e ni walla e na min woni responsable o ɓe mbawa dadde min ala cuusɗo nadde galle o ne ngappa suudu ma ne jetta joni nana kañum ko huyware hoore mum tan woƴƴo tan ko dumdo Mamoudou wona gorko ma wona gorko ma bima wo ƴettata wona kanko o meeɗa ƴettude ma laaɓ wona an ni ma laaɓ annene wona an gasi joni ko ni mbatten gueɗel gotel min mami yaami tawa Mamoudou to woni to mi haalda e makko ko kaldira noon oɗomayimo ko kanko ƴetti haalis o de min ɗum lawol ma ala hen no kaldirtumi makko mbiɗa andi no kaldirtumi makko komi mawɗo ma wi noon kadi indam kadi par ce que ko volé so volé waɗi min joni ɗo o bamma mi laaɓani hen nene ma laaɓani nenne laaɓani Allah ne seeɗi hay goto e men laaɓata kono min noon 6e sasam mi miijam mi miijima mi miijtima scénario ne yaari Allah ne seeɗi mi yaltinani hen Mamoudou wallahi mi yaltinani mo yaani noon ko kanko mi wiyanima ko kanko wujjide mi 6e sasam Jeynab neɗɗo heɗota haala e hunde si majjidiri galle ni no diñiri amen ni homo amen namno ɗum jogui droit namno ceerno Mamoudou an tout c'est ça ñaanay woɗɗe komi majjiraɓe noon mbiɗa jogui droit namnade jawdam komin majjira
ɓe jogii droit namdade jawdam te mo meeɗa ƴettande kam mi namdata ko ɗum baaba mi yaha noon wiya noon ya takkoya ceerno Mamoudou min mi wiyani noon Mamoudou hoto bonnu dewgal am ma bonnu dewgal am ko volé waɗa so volé waɗama noon an laaɓani miñiragel ma laaɓani nene ma laaɓani hay min baba ma mi laaɓani problème qui se pose ala hen min feera wa ala hen minne kadi mi ala hen joni mami ligguey mami yaha joni mi jeeɗitit ala ɓoyde mi mbeɗani no mbaɗa mi mami abbudo tonto jaata badde kam ne baaba oma takkuma de taw yaha ne wona yi baaba yehi o jogori ko yaado haalande Mamoudou yo ɗum yo haalis ko wujja Mamoudou sikka mata ko kañum wujji Mamoudou wona gujjo Dieynaba artir hakkille ma o mboppa babou yaha namnoyo ɗum an minen ɓe jooɗiɓe ɗo fof wona komin namnaɓe naka min ƴettani an a yiɗ Mamoudou ha ɓuranma hoore ma Mamoudou wona gujjo Mamoudou ƴettata joni noon an jiɗɗa wi ko tawde Mamoudou wona gujjo wadde ko minen goni wuyɓe wona ɗum kam ɗum labti Esam ça va jaafuɗa de mi bonni dewgal ma de jeyi ça va joɗɗo ha joɗɗo ala joɗɗo to less sukama ko less sukama joɗɗo ñaagima accudi bisimilla ça va mawɗum Esam ça va alhamdulillah aɗa ɗo jewten gueɗel gotel dal wonko kewi do e galle o ko bar jam jam wona jam dal bon sabu ko kewɗo ko meeɗa kewɗo ɗo e galle o joni noon mbaɗa ka Esam mi armi haalde ma e teddungal bon barmi pawaɗo rufani fusani ko wonno e nder barmi ko waɗi tohi lawol mum ɗum momni hawni sa yi mbirmi noon barmi fusani helani ko waɗano e barmi huyi ɗum ga namde ko defo namdete ko defo iyo sa yi noon mbeɗa namdo defo sabu an defo on majjindirani ɗum tagi noon mbi yomi armi haalde ma e teddungal gila haydara keɓani oɗo galle gila mahmoumi ha joni hay mettellu meeɗa yaltude galle o te waynaki walla mi tinnani min de Dieynaba arnenam artir hakkille ma min de Dieynaba anni kam joni an so bamma noddi en fof en jooɗima o haalde e men enen ha en gayni so wona jomoyam ala woni alaɗo dema o yewtide makko so wi omo yaha to Mamoudou tan kadi ko bone o namdetake onon tan gondi e suudu na halis galle jam ɗiɗi e kayitaji galle jam ɗiɗi fof ko min moftunante Mamoudou fayi hen yittere mum wujjani arata ha ɗo henne ene ƴetta 2 millions 500 na nawol Mamoudou watta ɗum wayi joni noon biyam on ko wonno ɗo e suudu ndu onon mabɓe onon ɓiɓɓe ma Dieynaba Dieynaba eyi
oɗo kalis makko kalis o noon koko jetta eyi mbimi noon yomi ar ɓaade ka mawɗo ka esam ɗum meeɗa waɗde yomi ar so tawi ko an jetti totta kam e teddungal mi waɗa seese mi ara mbiya kalis o ko saanno tan hay goto yaani a faami ɓaade ka esam mi meeɗa wadduma mi cottuma mi ɗotmami ko galli o boni ko fof ko mi yii bafar das gonɗo ɗo fof kono yo haajam boni hen ɓaade ko dewgal mi suusa ittude mbeɗa wawi wadde kono mi wiwa wiide dewgal iwi ɓaade a hawlani kam ko mbeɗa itta joni noon gila mi yaade won bangeji walla wadde won ko gandanɗa hoorema moƴƴaani mbaɗana kam e sutura tan sabi Allah totta kam kalis o mi nawa mi totta jomum kalis o Allah jarama merci mi weltanimama merci andi haala pulaar mbi kala to ɓuri raɓɓidde e galle ko ɗon diwrete ayo ɗum ko pulaar wima non minne kadi mi mettinantama mi mettinantama an kalɗo mettinantama aɗa tot kam kalis o addi woni mi mettinantama ka anda jikkam komo ndesmo andi jikkam sabu wona ɗon min kawri jiɗɗa haalde jimmi haalandema min jawdi neɗɗo ala ko cuhlumi hen haydara ala wona jawdi de ko kalis mbimi kaalis ko jawdi ala jawdi woni ko bukkata waɗa gallaɗe ala famnan tan ceerno fof ko jawdi mbimi jawdi neɗɗo no jahori ndi e leliri ndi ala hen min ko cuhlumi haydara e adunam hay batte ko naamiɗa ko namniɗo ɓurani namnaɗo andude no majjirma ni noon majjirimi Dieynaba ha ɗo huccita nan mbimi kalis mum majji haa kaltan kono suudu ndu kadi wona minen tan goni ɗo mi andana kalis mi anda mi ƴeftani mi anda ƴeftude ala sa yi namdimami ko waɗi ko meeɗa wadde e galle o ɗum tagi garmi te Dieyna sa wino hay goto oto mi haalani Dieyna wino noon mi alay sago sabu ceerno min daara kala ka aɗa andi ko jinmi tawi ka jeddi kalis o totta kam jawdi yo wona jawdi yo ɗum ha fuude sah baba aɗa yiɗi nande haala ɗo aɗa yiɗi nande ko haala pulaar mbiyata goonga ko ala ɗum ko tiftole darol kalanam jinmi kalana kam kalis an jetti walla jettani ƴeftani eyi ɗum kay ɓuuri wiiri o mi ƴeftani mi anda ƴeftuɗo mi fawata ɗum hay goto mi andana nde ari ɗo nde so yi waɗama ɗo baɗɗo ɗo hollani mi anda noon foteɗo non foti am Allah ne seedi man nodduma ma acca mi yiɗano wadde min waɗat nodduma ma acca o ƴewnemi gandel o ɗum kam eɗen ndendi hen sago wallahi kala ƴettuɗo ma reedu mum wattu donte jam ñalaruma pellet yimɓe ne pawa hen gite mum bon gueɗel ɗimmel ngel usta bawar das ma o e galle o pele ma o rang ma o usta tum Dieynaba nana nena makko mina makko hay goto meeɗa nandi min kono an jamma e ñalawma carte ɓaade ka korciɗo noon o siddilli ala o suddilli lamɗam haala ko jaabere baaba way min mi fo haajaga e ɗin cifti wayi aɗa andi ko woni kalis o yo yaltu e ni walla e na o poye o tire walla saɗa jogui cifti ma nangana kam ki mamma accama mi ɗum Allah ne seeɗi so waɗi ko waɗata ko jomum ma reedu mum dar no doga ñalawma te dartoda ko min ɗum mi hulani ɗum baba sir min hulani ɗum aɗa ɗum jinmi haalandem min jawdi janandi way woppanam haal jawdi annene
fof haal jawdi way falla har wala ƴettan tan kadi ɗum wonani maɗa espèce de wolol ko waɗi joom ƴefti kayitaji ɗi Mamoudou idino ƴeftude kayitaji ɗi nawi ɗi te ko an rokkimo kayitaji ɗi par ce que an hollimo ɗo mofto heɗo ha mi gayna a heɗoto kam de kayitaji galle ɗi an mofti ɗi duttiɗa Mamoudou rewe ma ñam ƴettuɗa kayitaji tottuɗa Mamoudou joom tini mbadduɗen ha ko keɓtuɗa kayitaji moftuɗa joom ƴettiti kayitaji ɗi watte e poste makko o yehi galle o guyka kay o guyka ko taki haɗa totta kayitaji ɗi Mamoudou jeyi kayitaji galle o ko bamum ko mbami haalande ko haalisa mo yaltatti ni walla nen par ce que haalisa o yaltatti par ce que yimɓe wadde hen ko heew won mbiɗoma haalis o yaltata joni hande ko jinmi an Dieynaba an aɗa andi ko jinmi jalta e situation haalis ɗaccida kam hen min e bamma eyyi ɗacciɗa amen hen minen ma min deglu on situation joni heɗo amen a faami de aɗan ko jiɗi wiɗam armoire ala toon mi waɗani armoire mi waɗani e ɗum ɗo mbanmi ɗo koye commode leesam ɗon mbanmi mi ƴeewi pochette mo mbannomi mi yiyani ala toon ko haalisa ko yalti sundu nene joni merci a jarama joni noon yaltu e haala haalis nani ha bamma yaaha ha arta minen mamin jewtu tawa ko haalis taw koye nder galle woni ma foof yaltu kala mbawɗo jogade ɗum ma haalis ma faw e jungo ma kadi a faami de eyyi gasi joni noon ana majjirama noon jiɗmi ko mbaɗa silence jooɗoɗa boppa babo en defa ɗum watta silence par ce que haalis poɗɗo noon mi ɗacciri ɗum noon ɓe weeɓat par ce que an tampima ko Mamoudou a yiɗa yo Mamoudou inne te o innete Mamoudou o innete mi anda ko de yetta mi anda ni wonno yetta e aduna kono o innete a nani ko ɗaccetake manamde ko ɗaccetake de ba dudani makko toon ala duddata e Mamoudou ko mbiɗa mi haalnimi ko potmo mi haalande joni noon ay baba on nani on ko jewti baba a yaha wiyanmo ko kam puuti haalisude jeeɗisma ma yaltu saɗa jabi yaltu saalo ɗisma ma yaltu gay yo dara yeccade yaltu saalo o no mbawi ɓernema bo ananimo mi nanimo ko wi mimi pourquoi ça c'est volé à mon fils o wi cal o wi pat o wi pat o haalani mbanmi analysé mbeɗe daramo omo darami mbeɗe ƴeewa meeɗal ma kalis o yaltu min wima noon no jiirumomi ni o yaltani hen par ce que nde kalɗan ɓe makko nde mbeɗe ƴeewa guite ɗe mbeɗe ƴeewmo mo ƴeewonmi mais normal ali min dal mi hoolakimo kalis o dal o yaltani hen ɓeɗo ha ɗaniɗo sah ceerno Mamoudou ko woni mbiyata an mbiɗa nodduma a teya ɗanay a jaɓata ko o gonduɗa anda ko gondu somi anduno kam mi namdata ko joni heddanma ko yadata bamma aɗa wiya min o wujji kalis ma bamma na arɗo henna ene wiyami kalis o Dieynaba ƴeftama ɗo ala hay goto mo ƴeftuɗo so wona an bamam ko arɗo wima haalis min wi ka ƴettude haalis bamma nene ya joni en togui sawru muɗum ɓurni min ɓuuri hen musimi foof koko yimɓe ngabbe o escalier no way musimi bam noon tooñi kam min mi gila haalis o yeehi min mbeɗa andi haalis o wona an ƴettu haalis o ɗum tagi min mi namdakima haalis o ceerno Mamoudou enen en ɓoydi min a meeɗa kam ƴettande mbuɗu kono so bamam fotani ngabbude ga dow ga na arana namdoma haalis majjuɗo ko ɗum woni ko mettuma aha kay saabu an sa majjirama kalis ko minema tan gonde suuɗɗo haalno wiyami an de min de kalisam ene wujjaɗo mballodiren jiilaw mballodiren mette nani saabu hande kala ko ƴeftaɗo e suudu hen ko enen tan ko min tan ma
e joom naatooɗo o sabu ñande joom waali ko hakkunde men haaliso de ƴettani hoore mum haaliso ɗo wonno ɗo ko ittaɗo ɗon day so tawi kanko wujji kalis o koye min wonata e guccu jamais dans la vie jamais dans la vie salaamaaleykum jo ali ɗum gujjinanimde walla eyi nanda de ɗum de kewi caggal ma kewi caggal ma de enen ma wi kalis mum wujja e suudu mum mbimi c'est la première fois noon mbimi joni noon a ari namdotoma so tawi an memani e kalis nene ma walla halis nenon ke so wujjam tan yaawi ƴetta noona mamude ƴetti way ɗum ke jira gon ɗum tampi noon eyi on nena mon gila mboppuɗa on mamude on omon dow o yanta haaliso par force omon dow ɗi jam waɗa hakkil noon waɗa hakkil noon way ko yumma tawoytade c'est volé yaay na c'est volé an mamude omo andi joom yo lattu kono wona kam lattat kono jeenaba ko yummakko o fotani wadde mo attaqué comme ça ni brusquement ɗum c'est pas moƴƴani de kalis meeɗa wujjeede dow e galle meeɗa wadde jamais de la vie non gujje ɗo e galle jamais de la vie meeɗa wadde wadde de mbimi mi wiyani meeɗi wadde kono joom no umori ni o abbito yummakko est ce que ɗum na moƴƴi woto wiyam aide baba galle ko mbimami kono laaɓi mbimi joom fotani umorade ni waɗoya attaqué yummakko ko kanko jibini mo mi waɗi nen na wat sese haalanma par ce que mine ma gondi ɗo e suude he min meeɗa teskade ɗe ƴettandaka mum min wiyani mi namdakima haalis majjiro kanko baba on woto ara mo namdoma haalis baba fotano addu baba tooñi kam noon pourquoi fotani widem noon pourquoi fotani widem noon pour le moment ko tan halis ma ko gujja an haalɗo oɗo wona gujjimani jamaɗo wujji ɗum haalis gujjaɗo mbeɗa andi tan yimɓe naatoɓe ne jattaɓe ko ɓen gol kono o wona gujju onon kam barmi fusani barmi fettani ƴiyal gonnogal e nder barmi wat fuccat yalta te junguɓe ma ɗumen wawande mi wawi wonde kay par ce suudu nduɗo wona minen tan woni hen oɗo sa yi yeeso ngo tan giɗɗe potani kinɗe potani nopɗi potani ganduɗa o gujju international ɗum ɗo ɗoyroy ko gujju gujju guyka min guyka min pawo min guyka mi hat on dañi o ɓeɗi haal ɗo meha on dañi accoɗo haala ko haala ko wona gujju jibinaka gallamen sono wuy haala ɗo jibɗa